أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين caggal yettude Allah ina laaɗo meɗen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti Seydina Cheikh Ahmad Tijani Sherif radiyallahu ta'ala anhu en jetti khalifa meɗen tedduɗo ceerno meɗen khalifatu Rasulullahi fi nuril ahzam khalifatu Cheikh Tidiane fi nuril ahzam imam al-mahdi al-muntazar alayhi salam di elagia Seydi Mohammed el Cheikh hutbul aktabul kabir imam al-mahdi al-muntazar en ɓangi salminandu dendagal musidɓe tedduɓe heɗoroɓe yewtere meɗen nde en pawi ɗum e juuɗe makko mo yettinana en ɗum enen yaagi mo jaɓana en gongol me almudo Cheikh Ahmad Tidiane Sherif radiyallahu ta'ala anhu almudo makko mo jaɓana en kala tarbiya makko meɗen o e makko musidɓe en garti ɗo hande kala to issa meɗen dajal addande e yewtere jeenayi nde noon caggal nde dajal mo e mbiyata Masiya o mo waɗi démissionné e parti mbiyeteɗo L'écoute mo waɗi démissionné to assemblée nationale mbiyeteɗo Knesset mo rutti to Tel Aviv ruttande makko to Tel Aviv mo waɗi feere ha mo yirondiri e jooma lappol gongol ton to nder Israël lappol ngol wiyete ko Front National Juif Front National Juif noon ko parti politique mais ko parti manam ko lappol ngol hewani doole sabu si en ciwrori han no khalifa men tedduɗo wini mbo lappol ngol fenga fedde nde fenga ko e 2004 mais fedde nde o 2020 mo gonɗen ɗo o waptu woni mbo kaleten ɗo hay député fedde nde ala to assemblée nationale maɓɓe Knesset to nde mbo waɗi feere ha mbo yitodiri e on mbo waɗi mbo invité manam mbo noddi mbo yiɗi yewtidde e makko nde mawɗo nden fedde o ari Masiha Dajjal joɗodi e makko wimo wasata ho anani ko waɗi ko woni hoɗum mi waɗi démissionné to parti mbiyeteɗo L'écoute to mi waɗi saha aussi démissionné to assemblée nationale to ɗum humpani hay goto par ce que caktuɓe kibaruji ɓe foof ɓe cakti ɗum soyani ho on tini ɗum on noon wimbo eyi min tini ɗum min nani ɗum e kabaruji he boy ɗum hande noon noddore nde saabi ɗum komino yiɗi liggodde e parti moɗon o biyeteɗo Front National Juif o liggorgol amen e parti o noon liggorgol kam e parti o ko jinmi tan si tawi on jaɓani kam han onon gonɓe e parti heɓe gaccon kam mi heeda yeeso fedde nde mi heedana yeeso fedde nde saabu mi yiɗa waddede no baddanomi e ko ɓeɗi ɗo ɗum woni ɗo parti mbiyeteɗo L'écoute o yano wimo joni ha mi yitida e yimɓe mi liggotta ɓe si mi yitidi e maɓɓe han on tuma ko woni foof en pamodirat nde mawɗo fedde nde o mbo yitodiri e comité makko directeur o ɗum woni ɓurɓe keeriɓe makko ɓe e parti he ɓen noon ka en ɓe mbiyo ɗum ɗo ko wonno ni tubako e mbiyata opportunité en tout cas koko ɓe poti jabde saabu ɗum ɗi wawa en tout cas ɓayde parti maɓɓe o ala doole fedde nde hewani doole te o ɗo ko o wi'a woni Masiya o donc ɗum ɗi wawi wadde ha fedde nde heewa doole ɓe jaɓani noon ɓe jaɓani Masiya Dajjal ɗum kombo habriɓe ko ɓe mbiyo ɓe jaaɓi joni ɓe liggodat e makko te ɓe mbaɗa feere ɓe gokkambo kala mbo heeda yeeso e nder fedde nde
mais ɗum piw kala ɓe mbaɗi feere kala hakke ɗum ko ɓe jaɓi ɗum ko ɓe tongi ɗum e kaydi winda ha laaɓi wallina donc firti ko dajal mo woni mawɗo nde ɗo fedde mbiyetende Front National Juif mo wi ɗumen noon mi sottinat joɗorde am nde oɗo saha joɗimi ko Tel Aviv mais mi waɗa feere ha mi sottina joɗorde am nde to saare mbiyetende Lud mo wi ɗum saare mbiyetende Lud wonko potmi toon ƴeftude wonko moftanami toon to banggal gandal am cuuɗigal ɗum noon si wona mi yaha mi hoɗoyɗo saare ɗo mi heɓata ɗum donc ko mami sottina toon joɗorde parti o nde wona ko toon woni joɗorde parti o nde to ville mbiyeteɗo Lud to nde mo haali ɗum on gonnoɗo yeeso parti o wimo ɗon ɗini hawri hawrude mo wi ɗum saabu min toon to parti toon to Lud mi jogui toon galle mo ganduɗa ko galle jaajƴo haydara ala ko manque e galle he te hay goto wonani e galle he galle o ɗi yaaji ha kala dental ngal palaɗen wadde walla ngal geɓɓuɗen wadde e mbawa ɗum wadde to galle to par ce que appartement o ɗin toon meeɗi waɗi kala cour jaajƴo mo ganduɗa e wawi wadde dente kewɗe yimɓe mais si en jeccitima to goya to sengo ɗum woni Imam Al Mahdi on sanga moni waɗa golle tengtuɗe par ce que moni signodira e leyɗele kewɗe accord de collaboration ji ɗum woni no leydi mbiyetendi États-Unis leydi mbiyetendi Chine leydi mbiyetendi Russie e leyɗele kewɗe to Europe mbo yahi toon mo yewtidi e maɓɓe ha ɓe signodiri accord de collaboration ji manam woodi ko ɓe kaali ɓe kawrini ɓe jaɓani ɓe mais ɓe wade mum noon pipamen tan ho Imam Al Mahdi mbo hutori ko gandal makko ngal gandal ngal jomirawo subhanahu wa taala okkimo mbo waɗi ngal wonnoni goɗɗum han mbo membini gandal ngal woni kala leydi walla mawɗo leydi momo femtodiri mbo haalani ɗum projet mo jogui o tan on haydara ala ko fawata hen si wona jaɓana mbo ko ɗum adi ɗeɗo leyɗe limtuɗen ɗo ɗe foof ɓe jaɓani mbo ɓe ciñodiri e maɓɓe accord de collaboration kaydi mbindi ho ɓe liggodiran e Imam Al Mahdi te ɓe jaɓi liggodirde e Imam Al Mahdi mais hoɗum wonno kuma kese projet makko o manam fandare golle makko e nder ɗeɗo leyɗe ɗe limtuɗen ɗe ɗum woni États-Unis ɗum woni Russie ɗum woni Chine ɗum woni leyɗe gonɗe to Europe ɗe fandare makko golle ɗe wonno ko saktude jangde Alquran Al Karim saktude ko winda ko e deftere Alquran Al Karim mais saktude farata Allah e sunna nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mais ɗum fof mo saktirta ɗum nin koye annora gonɗo e salatul fatiha ɓe jaɓani mo ɗum nde wonno ɓe jaɓanimo ɗum ɗen leyɗele fof leydi wo leydi mo jogui joɗaniɗo ɗum toon walla mbiyen joɗaniɓe mo e ndin leydi tawa ɓen ɗi jooɗi ɗon ɓen ɗi jangguina en tout cas Alquran Al Karim e nder leydi he ɓenin cakta ko woni e Alquran Al Karim ɓenin catta sunna nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mais ɓen dewira ɗum ɓe nattira ɗon e annora gonɗo e salatul fatiha ha Allah waɗi e ɗen leyɗele ɓen joɗaniɓe toon Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam ɓenin tuubina yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɗin keɗo ko watte ko ɗi keɗo janga ɓe jiiɗi ko watte ko ɓe gardi e doole ɓenin tuuba te kala ɓe joɗaniɓe Imam Al Mahdi ɓe tuubini toon ɓe nattina ɗumen ɓe jangguina ɓe Alquran Al Karim ɓe jangguina ɓe sunna nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe nattina aussi annora ɓe nattira ɗum annora salatul fatiha
ne woniri noon musidɓe tedduɓe heɗirooɓe aduna o piiw caktoɓe kibaruji aduna ɓe piiw kaali haala golle ɗe Imam Al Mahdi waɗata golle ɗe joɗaniɓe Imam Al Mahdi waɗata e nder aduna he caktoɓe kibaruji ɓe woni ko téléji ɗi wonti ko haala Imam Al Mahdi e projet muɗum o tan haalere ko nate makko tan kollirte woni télévision ji woni radio ji woni internet kala ko saktara kibar ɓe wononi goɗɗo ɓe mbaɗi focus o e golle ɗe Imam Al Mahdi waɗata hen ɗe on sanga noon musidɓe tedduɓe Dajjal wi ɓe mbiyata Masiya Dajjal o foti ɗo gimmoɗen par ce que kankala ɗen golle ɗe kumpano mbo ko on tuma mbo fokkiri yaade ville de Lout on tuma appartement mbo ɓe parti mbiyete lekkuɗ okkunombo mbo totti ɓe appartement o mbo totti ɓe oto o kala bagasel ngel ganduɗa ko ɓen gokkunombo ɗum mbo totti ɓe ɗum ha laaɓi wi pos mbo felliti noon fokkidde yaade ville de Lout pour non seulement mbo yaha mbo waɗoya récupéré essence mystique makko o manam gandal makko cuuɗigal ngal to nden saare mbiyetede Lout mais aussi mbo waɗoya toon dental ngal ganduɗa mbo waɗanin déclaration manam wodani ko mbo habri yimɓeɓe ko ganduɗa aduna o kala heɓatirin ko accitore mbo hakkil on sanga mbo yewtidi e gonnoɗo yeeso Front National Juif o mo wi ɗum minoni yiɗi dendagal ɓe gollidanoɗa e parti ma he o kalanaɓe kabraɓe pelle ɗe joguino on ɗum woni association ji e dente ɗe joguino ɗon jewtanaɓe kamɓe foof si en jottima Lout simi yeehi Lout ha mi joɗima han mi noddita hannin dental ɗon ɗo Lout e ngal dental no mi noddita kala dendagal ɓe ganduɗa ko jiɗɓe kam ko jiɗɓe ko gollannomi ko koɓe jadannomi ko hayso tawi wona e parti ma he ɓe goni ko e parti goɗɗo ɓe goni tawata yimɓe gonɓe e parti meɗen o ɗum woni Front National Juif e pelle ɗe liggotten ɗe enen foof on ñande kawren ɗon ɗo ville de Lout ɗon ɗo galle mo gonɗen ɗo on tuma mi yaltina noon kabar mo paalami yaltinde o ɗum woni mi waɗa déclaration mo ganduɗa ko on pommi wadde e yeeso mabɓe foof ha yimɓe ganda ko horo woni hoɗum woni horo neɗɗo femtata nen on sanga donc ko e nden eɓɓore musidɓe tedduɓe heɗoroɓe fokkitande yaade ville de Lout mais fokkitande waɗede ngal ɗo ngal dental ko e nden eɓɓore gasnirten ni yewtere meɗen hande nde ha janggo kala mbawen andude ko hono dental ngal waɗira ko hono hoɓe garno e dental he e ko hoɗum mbo haali e dental he donc caggal yettude Allah e nelaɗo meɗen Mouhammadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam en jetti Seydina Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiallahu taala anhu mais en jetti kalifa meɗen tedduɗo halifatu Rasulullahi fi Nouril Azam halifatu Cheikh Tidiane fi Nouril Azam di Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam ya Seydi Mohammed El Cheikh enen ñaagui musidɓe ɓe paama tan kala ko ganduɗa ɓe keeɓi ɗum ko weeli ɓe yewtere he ɓe keeɓi ɗum koɓe paami e issa oɗo mo puɗɗiɗen ɗo firde e Pulaar o ko ganduɗa ɗini famni e mabɓe ɓe keeɓi hen welamma en ɓagat on welamma piiw dutten ɗum kalifa meɗen o ya Seydi Mohammed El Cheikh ganden kala ko moƴƴi hen ko kanko par ce que kanko addani en ndeɗo nde jangde tentude nde mbawten yettinande musidɓe julɓe heɗotoɓe ɓe mais kala ko boni hen walla kala komin mboopi hen minen mbiya on oɗon jaafo oɗon jarlo e kala ko fewani gandon ko hakkilel am famɗayel ko wayde famde kam yewtere kalifa meɗen tedduɗo ko ɗum addi korimi addirde yewtere nde no mbo addire ndi si wona ɗum han kono mbo haalir ɗum haalirde ni ko noon kalanum nde wonno noon neɗɗo timmani kala ko manki hen manquement mbo keɓɗon hen mbiɗen jafno on gandon ko ga amen woni e ɗin ɗon konguɗi min mbaynorta on min mbiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu